Assalamu alaikum hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Piindi TV bisimilla mon rewɓe ni jayndele moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde mon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka altine hannde ko yiɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko noon manama jettoɗe serenɓe min jittake lal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof mboɗo sohla en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ne jeeya ko ɓuri tengtude jayndel ɗi ko jayndel ɗi fof arte woni élection ji duñtaɗi ha date ultérieur date mo ganduɗa andaka taw mataw noon gardiɗo leydi jogori kadi ɓeydanede ko fayi e banggue mandat muɗum ɗum ko assemblée nationale watta ɗum discuté ha tengte manifestation ji dañnoɗi hanki e nder leydi ndi foof joni wonde so Allahu lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe gudditiren jayde gendire Allah Soleil on ji darde gardiɗo leydi ndi kamɓe Allah Soleil noon ɓe mbi tan élection ji ɗi dañata kay date biyanoɗo o ɗum ɗon noon gardiɗo leydi ndi e bawal muɗum kañum doñti élection ji diɗon garten ha joni jayde Sud Quotidien ɓe mbi kay Macky annule tout Macky kay woppiti kala ko fanoye élection ji jogornoɗi dañde ɗum ɗon noon wiide makko tan to banggue kay to banggue hakkude tan assemblée nationale e ɓe ganda kamɓe goni conseil constitutionnel hakkude mabɓe welani haala mbuñaari ne haale toon ɗum kay saabi kanko gardiɗo leydi ndi kay wiide tan kay yo élection ji duñde kamɓe assemblée nationale noon hande ɓe jogori rentude tonete gam tan wodde loi mo ganduɗa ma naw élection ji hay lewru août garene jayde l'observateur e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide sale image ɗum ɗon noon wiide tan gardiɗo leydi ndi kay ne jooɗi e photo mo ganduɗa ko kelaɗo ɗum noon garen ha joni tan ɓe mbi kay koye éclairage tigui faadey légalité e tan conséquence uji ɗi ganduɗa yete ine fayi e décret baɗɗo annulé walla tan décret mo ganduɗa yowi élection ji ɗi ɗum ɗon noon date o andetaka ha joni saabu toon to assemblée nationale kay ɓe mbi ko yo yowe hitande ɓe ne mbiya lebbi jeegom ha yesso noon ko lawol ma ande ɗo e ɓoyde ko jogori kewde toon to assemblée nationale ɓe mbi noon hande ɓe mbatta examiné projet de loi oɗon hande ɓe poti kadi wodde ɗum toon to assemblée nationale hayso ɓe jaaɓi ɓe calima garen ha joni jayde quotidien le quotidien ɗum noon ɓe mbi tan ko sale coup de force ɓe mbi kay gardiɗo leydi ndi kay waɗi tigui ko doole muɗum gam tan wawde tan abbinde ɗiɗon élection ji ɗi ganduɗa kay gaddini haala heew kay nder leydi ndi ɓe mbi noon ko wadde prolongé mana tan jokkude ko ganduɗa kañum woni mandat gardiɗo leydi ndi mana fawde hen buña ha ɗo e lebbi jeegom ɗum tan woni ko ganduɗa ɓe gaari hen ɓe mbi noon gardiɗo leydi ndi wa ruttini tan hoolare muɗum e Amadou Ba wiide tan kañum woni tigui kay ko wiyete candidat mo Benno Bokk Yakar ɗum ɗon ummaki hen ha joni ɗum koye jayde le quotidien garen e jayde las noon kanko gardiɗo leydi ndi kay o wi ɓe waɗi reporté élection ji ɗi kay ha tan dawɗon date noon andaka taw mataw hande to assemblée nationale to ko way noon ma ande ɓe mbi noon leydi ndi wulino diaw hanki to diwan mo Casamance diwɗo e Dakar Thiès e nder leydi ndi foof ɓe garti ha joni tan e ko ganduɗa kewi hen e nder jayde las garen ha joni jayde vox populi ɓe mbi tan report mo ganduɗa kay fay koye élection o addata tan ko nanggodiral e poɗodira e nder leydi ndi te ko ɗum tigui addi ɗum ɗon noon ɓe mbi ruttinani gardiɗo leydi ndi caggal ɓe mbi noon nanggodiral alliance mo Benno Bokk Yakar e PDS ko ɗon tigui woni kay ko ganduɗa woni haala ka ɓe mbi noon ɗo e assemblée nationale ɓe mbi ko 23 juin mo assemblée nationale ɗum ɗon kay hakkillaji fo ene jaaha hen ɓe mbi kay koko ganduɗa hande ne wawi addude caɗele e nder leydi ndi ko faye ngal ɗon banggal garene jayde tribune ɓe mbi noon élection mbaɗaɗo reporté walla tan jogoɗo waɗede reporté ha 25 août ɗum noon ɓe mbi Washington e Paris kamɓe kay ɓe mbi tan oɗo saaha aɓe jogui guite walla ɓe pawi guite Sénégal ɓe pawi guite gardiɗo leydi ndi ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ɓe gaari hen ɓe mbi kay Aminata Touré e Anta Babacar Ngom hanki ɓe pawanoma juuɗe kono noon ɓe goppitama e jamma he ɓe kooti galleji mabɓe kono noon signal mo Walfadjri oɗo saaha kay koko taƴa ɗum
ɗum noon ɓe mbi tan ko liggey mo ganduɗa ko liggey caltiɗo tottaɗo Moussa Bocar Thiam ɓe mbi ko kanko tigui rondi oɗon liggey tajde oɗon signal mo ganduɗa woni signal Walfadjri ngam aɓe kollirtuno ko hollirtano banggueji ɗi foof. Garen ha joni e tan konngodi Bougane Gueye Dany ɓe mbi ɗo lebbi jeegom ɓennude caggal kanko Bougane Gueye o artino konngodi baade ni wiide tan élection ji koko jogori ruttinede caggal gardiɗo leydi ndi koko jogori jottade ko ɓuuri judde ko jooɗino ko kono noon o heɗanoka. Garen e jayde libération noon wi tan Sénégal oɗo saaha kay jiiɓi ɗum noon ko tan élection ji duttinaɗi caggal ɗi oɗo saaha ine anda kay ko faye manifestation ji fadano kay nder leydi ndi kono noon fala budde ko way noon daña saabi ɗum tan koko rutina caggal ɓe mbi kay Walfadjri noon waɗama kay ko fayi tan signal muɗum koko kuppa ɓe mbi noon ha joni kay kanko Cheikh Niass o wi tan ɓe mbi ko maɓe tettu ko faye licence makko ni o nata wawde wadde émettre ɗum ɗon noon kanko Cheikh Niass caggal nde o wi place Macky Sall wona to palais to kono koye yeeso lawol foti wonde oɗo saaha ɓe mbi noon kanko Benjamin Ndiaye ɓe mbi kay oɗo saaha Monseigneur Benjamin Ndiaye sutti konngudi mum ko wiide tan élection ji ɗi yo waɗe nde foti waɗede ɓe mbi Guy Marius Sagna wi tan ko hoto sénégalais ɗi jooɗo yoɓe gummo kay ɓe kollita koye mabɓe gam tan ko wayni wasa ɓennude e nder leydi ndi. Garen ha joni jayde stade coftal ɓalli uddata damale oɗo subaka ɓe mbi tan ko Sénégal kay ko kañum woni meilleur équipe mo ganduɗa ni équipe hikka wo ɓuuri darade équipe mo ganduɗa ko kañum hebno kupo ɗon tigui guddirten damal oɗo subaka hettiyankoɓe yiɓenkoɓe joni gudditen hello wonko noon tigui hettiyankoɓe yiɓenkoɓe garen hello men wongo ne anda hande ɓerde beelani saabi ɗum noon kala nde leydi ndi dilli ɓerde beelata surtout noon so tawi ka neɗɗo mo ganduɗa ka jiɗɗo leydi ma neɗɗo mo ganduɗa aɗa jogui fierté jeeyede e leydi ndi ganduɗa hande démocratie muɗum ko dow wonno ɗum ɗon noon so won gueɗe kewi tan wodat ko ganduɗa ustat ko heewi e yimɓeɓe ɗum noon ha joni tan hankiyama manifestation ji dañɗi ko fuɗɗi bonnede kadi ko fuɗɗi huɓɓede ko fuɗɗi helede ha tengti toon to diwan mo Casamance ko kewi toon galle préfet mo ganduɗa ete duppama eko way noon ɗum ɗon fo noon woni gueɗe kulɓiniɗe ɗi ganduɗa ete nani fuɗɗo dañde e nder leydi ndi te noon anda tan ko fuɗɗima surkude anda hoto curkiki yettoyto eɗo haɗata ko ñaaga tan ko wawi hen wonde fo yo taw ko ñifata law assemblée nationale nde goppita hakkillaji mabɓe ko joƴƴiniɓe toon ko population o ko joƴƴiniɓe toon wona intérêt ji personnel ko joƴƴiniɓe toon ko wona yette yidde neɗɗo goto kono kay ɓe jodani toon ko sénégalais ɗi foof ɗum ɗon ne yo goto fo woppiti hen hakkille muɗum anda décision mo ƴettata ɗo fo ma haaltoy ɗum janggo ɗum noon hettiyankoɓe yiɓen koɓe ɗon tan mbawɗen hadde ko tottude won aadi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi fadde commentaire uji moɗon e situation leydi ndi e nder commentaire uji banimon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗanno en to banggue caméra ko Djiby Dieng to montage ko Aliou Fall